نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tedduɗo, toowuɗo, seniiɗo, mawɗo. En seedo ko kanko tun woni ko haana reweede. Eɗen seedo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo makko, ko nulaaɗo makko. O yottini nulal ngal, o totti hoolaare nden, o laaɓani mofte ɗen. En toro Allah yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko ɓen fow. Yo juulu e kala jokkutuɗo laawol makko ngol haa ñalaande darngal. Allahumma amin. Haray eɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid, e nde deftere meɗen wi'eteende Al Usulu Thalatha. Nde hino wallifi ɗum ceernoojo wi'eteeɗo on Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Eɗen wallinora firtugol ƴi'e mayre on e faamugol nde, sharhu mo wallifi ɗum ceernoojo on wi'eteeɗo on Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin. Yo Allah yurmin ɓe, kamɓe ɗiɗo non, yurmina en, yurmina mawɓe meɗen ɓen, yurmina karamokooɓe julɓe ɓen fow. Haray en arduno e muallif on, rahimahullah, haa o jantani en e nooneeji dewe ɗen, ɗen ɗe Allah yamiri. O addani en mise e muɗum, ɓaawo o jantanaade en e tugaale ma ɓorɗi diina kan tati, maratibu din, al islamu wal imanu wal ihsan. O jantani en non mise muɗum, o wi: "Wa minhu du'a'u wal khawfu wal raja'u wat tawakkulu wal raghbatu wal rahbatu wal khushu'u wal khashyatu wal inabatu wal isti'anatu wal isti'adatu wal istighathatu wad dhabhu wan nadhru wa ghayru dhalika min anwa'il ibadati, min anwa'il ibadati allati amara Allahu biha." Ɓayde o jantike ɗe mise ɗo, o wi e ko wonaa ɗe ɗo e ɗen dewe ɗe Allah subhanahu wa ta'ala yamiri, holli en wonde wonaa ɗe o janti ɗen tun, ɗe ɗo ko ala sabili tamthil, ko fii waɗangol en misal, hollugol en e façonji dewe ɗen o addiri ɗe ɗo. O addani en non dalil, dalil arano o, ko dalil wondema goɗɗum goo ma goɗɗo goo haanaaka waɗaneede ɗe dewe ɗo, hay huunde e majje. O addi dalil on, o wi dalil on ko ka Allah wi ɗon: "Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada." Allah wi ɗo wondema, tabiti wondema juulirɗe ɗen ko Allah woni ko jeyi ɗe, kanko woni ko ɗe woodani. Awa wota on noddu wondude e Allah hay e gooto. Wi'uɗen masajid on ɗo hino fira juulirɗe, hino fira kadi sujjirɗe ɗen, tere sujjirɗe ɗen e neɗɗo on, tiinde nden wondude e kinal ngal, e newe makko ɗen ɗiɗi, e koppi ɗin ɗiɗi, e hoore kolli koyɗe ɗen ɗiɗi. Konnguɗi ɗin ɗiɗi non hino firira aaya on, ɗi ɗiɗi non kadi hiɗi selli. On sani o wi'i en: "Faman sarafa minha shay'an li ghayri Llahi fa huwa mushrikun kafirun." O wi'i kala wo on waɗuɗo e ɗe dewe ɗo huunde fii ko wonaa Allah, haray ko o shirkuɗo, ko o keefeero. Shirkuɗo, ɓaa o hawtindiri Allah e ko wonaa mo e dewal ngal Allah tun hertori. Keefeero, ɓaa kala shirk ko noone e kufru. Kala shirku ko noone e kufru. Shirku on e kufru on, kanji ɗiɗi ko ko yaaji e ko faaɗi. Yani, ɗuma no mofti ɗuma. Kala ko Allah yeddira, ɗum ko kufru. Kala ko Allah yeddira, ɗum ko kufru non. Jooni no tawa e innoyeeji kufru, shirk. Wonde Allah no yeddire hafudugol mo e goɗɗum. Ɗum non ko shirk. E hoore ɗum kadi ko kufru. Wonde Allah no yeddire ma'siya, won yarugol beere. Ɗum ko ma'siya. Ɗum kadi ko noone e kufru. Kono wonaa kufru njano on yaltinay ɗon e diina. Ko kufru, yani, anno ma'siya kabira min kaba'iri dhunub. Ma ittugol hoore, ma waɗugol zina e ko nanta ɗiɗo. Ɗum ɗo fof ko ma'asi, ɗiɗo fof ko anwa min anwa'i al kufr. Hara kufru on ko nooneeji, ko darajaaji. No woodi e muɗum ko yaltinta ka diina, no woodi e muɗum ko yaltinta ka diina. Ko ɓuri mawnude non e kufru on kon fof ko shirk on. Ko ɗum Ceerno Jon o hawtindirani en ɗi ɗo, wonaa fii fillinnagol, si ɗi serti. O wi'ara oti o woni shirkanɗo Allah, e hoore ɗum o woni keefeero yaltuɗo e diina. Dalil on, o wi, "Wa dalilu qawluhu ta'ala," dalil ɗum ɗo ko konngol makko ngol kanko Allah toowuɗo on, ka o wi ɗon, "Wa man yad'u ma'a Allahi," kala wo on nodduɗo wondude e Allah, "ilahan akhara," reweteeɗo goo, "la burhana lahu bihi," dalil alanaa mo e ɗum, "fa innama hisabuhu," haray tabiti wonde ñaawoore makko nden, "inda rabbihi," ko ka Joomi makko, hino habbi mo ton. "Innahu," tabitino ko woni, "la yuflihu," malataake, "al-kafiruna," heeferaaɓe ɓen. Heeferaaɓe ɓen, ɓe malataake. Shahid on, dalil on e aya on, ka Allah wi ɗo, "Innahu la yuflihu al-kafirun." Heeferaaɓe ɓen ɓe malataake. O hombiri ngol konngol ɗo, yewtere nde o woni wowlude fii kafuduɗo Allah e goɗɗum. Ɗum holli wondema mo kafidi Allah e goɗɗum ka dewal, haray o waɗi shirk. E hoore ɗum, haray ko o keefeero. Sabu Allah hombiri aya on wi'ugol, "Innahu la yuflihu al-kafirun." No holli wondema kala on nodduɗo wondude e Allah goɗɗum goo, haray ko e heeferaaɓe ɓen o jeyaa. Allah no wi'i ɓe heeferaaɓe ɗon, ɓe maletaake. Ko e o aya ɗo haaɗuno ɗen e ka sharhu. Ceerno Jon, Cheikh bin Uthaymin o wi'i, "Dhakara al-muallifu rahimahullah." O wi'i muallif on, yo Allah yurmin mo, rahimahullahu ta'ala, yo Allah toowuɗo on yurmin mo. O jantike jumlatan, nooneeji min anwa'il ibada, jeyaaɗi e nooneeji dewal, yani jumlatan, ko ɗuuɗi, min anwa'i, immorde e nooneeji al ibadati dewal. Wa dhakara, o janti kadi, anna man sarafa minha, wondema mo waɗi e ɗan dewe ɗon, shay'an, huunde, li ghayrillahi, fii ko wonaa Allah, yani goɗɗum goo, ma goɗɗo goo ko wonaa Allah, fa huwa, haray kanko, mushrikun, ko o shirkuɗo, kafirun, ko o yedduɗo, ko o keefeero. Wastadalla, o dallinori, bi qawlihi ta'ala, konngol makko kanko Allah toowuɗo on ka o wi'i ɗon, "Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada." Wa bi qawlihi, kanni konngol makko kanko Allah ka o wi'i ɗon, "Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, fa innama hisabuhu inda rabbih, innahu la yuflihul kafirun." Ɗe ayeeje ɗo ɗiɗi, ko ɗe ɗo jannguɗen jooni ka matnu dow ga sharhuɗen ɗe. Ceerno Jon o wi'i, "Wa wajhu dilalati," e noone dilala on, yani no dilala on ardi non, yani dalil ko woni kon e nder aya, min al aya al ula, e nder aya arano on, anna Allaha, ko wondema Allah ta'ala toowɗo on, akhbara, o humpiti, anna al masajida, wondema juulirɗe ɗen, wa hiya mawadi'u sujudi, ko woni non masajid ko e nokkeeli ka sujjetee ɗon, mawadi'u sujud, nokkeeli ka sujjetee ɗon. Ndaare ɗon, Cheikh bin Uthaymin rahimahullah, ko neɗɗo yaajuɗo ganndal moƴƴa. Ngol konngol makko ɗo, mawadi'u sujud, hino yewti hay juulirɗe ɗen. No yewti hay juulirɗe ɗen. Kanjum woni aslu on. Ko kanjum woni aslu on. Ɗen anndi no joli e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hadith selluɗo, ka ɓe maaki, "Wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura." O wi'i, "Mi waɗanaama leydi ndin juulirde, kan e laɓɓinorɗum." Idan leydi Allah ndin fow ko konti juulirde. Kala ka faalaɗaa, ka waqtu yonu ma, a juulay toon. Ɓe maaki non hadis goo, kala ka waqtu heewi, gooto e mofte an ɗen yowti daro o juula. Yani, na be innugol ko be tun e juulirde si juulen enen, mofte Nulaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam. Si waqtu heewi ma hiɗa ka tumbere buruure, o ƴuɗon genal haa e wa ka juula, haa ka goɗɗo lorrataama juula ɗon. Hay huunde a maraa ella e muɗum. Leydi ndin fow Allah no anni en ndi juulirde. Sina nokkeeli seeɗaaji ni ka Nulaaɗo ittintini sabu soɓe e tuundi ko woni e muɗum. Si tawi wonaa ɗum ɗon, leydi Allah ndin fow ko juulirde. Ko ɗum Ceerno Jon o wi'i ɗo, kanko o firi mawadi'u sujud. Nokkeeli ka sujjetee ɗon, nokkeeli ka juuletee ɗon. Ɗum no mofti juulirde ɗen taw ka adande, hino yeeso majje no ardi ɗe kanje juulirde ɗen, juulirde ɗen Masjidul Haram Makka, wano karamokooɓe goo yaari non. Idan, aaya on no mofti leydi Allah ndin fow. Woni ka darna, maha, wi'a ko juulirde, Woni ka ka waɗa ngeru, wi'a ko juulirde. Woni ka ka waɗa togooru, woni no gerda wo, woni ka ka accitira ni. Leydi Allah ndin fof ko nokku ka sujjete, sina seeɗaaji ittintina ɗi wano jantorɗen non. Idan ɗin ɗon mawaadi'u sujud, nokkeeli ka sujjete, Ceerno Joom o firiri non aaya. O wi, "Aw a'da'u sujudi lillahi." Aw a'da'u sujud. Aw a'da'i as-sujud. Anna al-masajida wa hiya mawadi'u sujudi aw a'da'u sujudi. Ma ɗum tere sujjugol ngol, tere sujjirɗe ɗe jantiɗen ɗen naane. Kono joliri non e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki ɗon, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum." Mi yamiraama nde mi sujjata e hoore e ƴi'e jeɗɗi. Ɓe janti ɗen, ɓe maaki ko tiinde nden wondude e kinal ngal, ɗon woni go'o, kañum e newe ɗen ɗiɗi woni ɗon tati, kañum e koppi ɗin ɗiɗi woni jowi, kañum e hoore kolli ɗin, e hoore kolli koyɗe ɗen ɗiɗi woni jeɗɗi. Ko ɗee ɗoo woni ɗen ƴi'e jeɗɗi ɗe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko faandi. Ko ɗum non Ceerno Joom wi ɗo, "Aw a'da'u sujudi", ma ɗum tere sujudu ɗen, tere sujjirte ɗen. Ngol konngol ɗo firirgol ngol aaya on, ko ngol Sa'id ibn Jubayr, taalibaajo Ibn Abbas radiyallahu anhuma, woni ko yaari. E sikke wo non alaa si tawi ko e Ibn Abbas en woni ko o ƴetti konngol ngol. Sabu taabi'in en ɓe heɗino tafsir on ko timmi, ani, ɓe heɗino tafsir on e juuɗe sahaabaaɓe ɓen ko timmi. Ko ɗum waɗi no joli e Mujahid rahimahullah ko wi'i, o wi'i, "Mi janngi Alqur'aan on, mi weeɓitii mo o fof makko nde laabi ɗiɗi e hoore Ibn Abbas." O wi'i, "Mi darna mo e aaya kala, mi lanndoo mo ko honɗum aaya on firi." Ɗum no holli o ƴetti tafsir Qur'aan on fof e juuɗe Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ibn Jubayr kañum kadi ko gooto e taalibaaɓe Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa an sa'iri sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i, "Lillahi", ko Allah woodani, mawaadi'u sujud, nokkeeli ka sujjetee ɗon, aw a'da'u sujudi, ma ɗum tere sujjirɗe ɗen, lillahi, ko Allah woodani. O wi'i, "Wa rattaba ala dhalika", o yowindiri ɗon e ɗum ɗon, qawlahu, konngol makko ngol kanko Allah ka o wi'i ɗon, "Fala tad'u", awa wota on noddu, ma'a Allahi, wondude e Allah, ahadan, hay e gooto. Wota on rew wondude e Allah hay e gooto. Ay, ko woni ɗum, la ta'budu, wota on rew ma'ahu, wondude e makko, ghayrahu, ko wonaa mo kanko. Fa tasjudu lahu, haa sujjanon on. Jooni wonaa sujudu on tun woni ko haɗaa. Dewal ngal fof hino haɗaa. Ko woni aaya on ɗo, kañum koye sujudu on woni ko tuggi. Woni en wi'i nokkeeli ka sujjetee ɗon, woni en firir aaya on tere sujjirɗe ɗen. Aaya on ko sujudu on ko tuggi, sabu sujudu on ko no jeyaa e ko ɓuri mawnude e dewal ngal goɗɗo waɗata. Ko ɗum si Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, neɗɗo on ko ɓuri ɓattaade Allah ko fewndo ko sujji ɗon. Fewndo ɗon ɓurɗa ɓattaade Allah. Ko hay'a, ko alhaali ɓurɗo mawnude yani e yankinaare, e neetaare, e jonnutugol jeyal. Ko sujjangol mo oti on waɗande ɗum on. Idan ɗum ɗon non, e ko wonaa kañum e dewe hedditiiɗe fof ko Allah tun subhanahu wa ta'ala woni ko haana waɗaneede. O wi wajhu dilalati, e noone ma ɗum, baŋŋe dilala on, no dilala on ardi non. Yani dalil ko woodi kon, min al ayati thaniya, e aya ɗimmo on. Andi dalil no adde hara dilala on e nder makko feeña. Aya on adde wi'e ko dalil on ni. Jooni non honto woni ko feññinta kon dalil on e nder aya on? Ko ɗum woni wajhu dilala. Yani baŋŋe dalil on. Noone no dalil on wonir non e nder aya on. Ko ɗum ɗon woni jantaade ni e aya ɗimmo on. O wi min al ayati thaniya, e aya ɗimmo on, bi anna Allaha, ko wondema Allah subhanahu wa ta'ala, seniiɗo toowɗo on, bayyana, o feññini, anna man yad'u, wondema kala wo on nodduɗo, ma'a Allahi, wondude e Allah, ilahan akhara, reweteeɗo goo, fa innahu, haray tabiti wondema on ɗon kafirun, ko yedduɗo, li annahu, sabu kanko Allah, qala, o wi'i, innahu, tabitino ko woni, la yuflihul kafiruna, maletaake heeferaaɓe ɓen. O wi dalil on e aya on ko honno feeñirta? Ko wondema Allah jantike fii hawtudugol mo e dewal. O wi mo waɗi ɗum, haray hasboore makko nden no habbi mo ka Allah. Allah noon wi heeferaaɓe ɓen maletaake. Ɗum holli wondema mo waɗi ɗum noon haray ko keefeero, haray o alaa maloore. Ko ɗum woni noone dalil ko woni kon e nder aaya on. Wa fi qawlihi, ka konngol makko kanko Allah, la burhana lahu bihi, dalil alanaa mo e ɗum, ngol konngol ɗo, o wi ngol ɗo sifatun, ko sifa, kashifatun yaltintinɗo, mubayyinatun feññinɗo lil amri fiyaake on. Wa laysat, o wonaali sifatan, konngol, yani sifa, muqayyidatan, tonnguɗo. Takhruju bihi, tukhriju ma fihi burhan. Hino yaltina kon ko woni e muɗum dalil. Ko ɗum woni e wolde ɗo. Allah wi'i, "Wa man yad'u ma'a Allahi," kala wo nodduɗo wondude e Allah, ilahan akhara, reweteeɗo goo, la burhana lahu bihi. Ngol konngol ɗo, la burhana lahu bihi, hingol waawa firagol hara o alanaa ɗum dalil. Ɗum holla honno wondema goɗɗo no wona e alhaali goo nde o noddata ko wonaa Allah, hara himo mari dalil. Hingol waawa firagol riiwugol woodangol mo dalil few. Dalil alanaa mo si o waɗi ɗum ɗon. Ko ɗum ɗo noon on feññinde wondema ɗimmol ngol adduɗen ngol, riiwugol woodangol neɗɗo on dalil e alhaaliiji ɗin fow si o sirkani Allah, ko ɗum aaya on firi. Aaya on o firaali wi'ugol kala on nodduɗo ko wonaa Allah hara o alanaa ɗum dalil. Sabu a maraano rewirta goɗɗum goo ko wonaa Allah hara hiɗa mari dalil. Mi anndaa si ɗon faamike. Ko maa o ti wattana yila ɗo na ɗum ka firugol o aaya ɗo o faljay. Faljere liɓa e nde o ti e muallif, e ceerno jon ɗo ko woni raɗaade e muɗum kon. Allah wi, "Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar." Kala wo on nodduɗo wondude e Allah reweteeɗo goo, la burhana lahu bihi. Ngol konngol ɗo, la burhana lahu bihi, no wona ɗiɗi. Hingol waawi fireede, hara o alaa dalil. Kala on waɗɗo ɗum, hara o alanaa ɗum dalil. Si firiraama ni, haray ɗum ɗon ko hollata ko wondema mo noddi goɗɗum ko wonaa Allah, ko imma himo mari dalil ma o alaa dalil. Jooni non mo alaa dalil on, ko on ɗon wona e haɗeede, marɗo dalil on walaa problème. Ceerno, jooni non ngol ɗo woni raɗaade, aaya on na ɗum firi, ngol ɗo sella. Aaya on ko firi, la burhana lahu bihi, o alanaa ɗum dalil. Hara naatata nder ton, hara o alanaa ɗum dalil, ko on hara ɗon senndindirta ɗi. Mo waɗi ɗum, hara o alanaa ɗum dalil, ɗum no holli goɗɗo no waɗa hara kanko mari dalil. Jooni non wonaa ɗum non aaya on firi. Aaya on ko firi, mo waɗi ɗum, o alaa dalil muɗum. Ko riiwugol dalil few e wonande kala alhaali mo neɗɗo noddata, rewata goɗɗum goo ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum o woni en e wolande ɗo. Ko ɗum o wi'i, sifatun, ɗum ɗo ko sifa ni. Wi'ugol mo la burhana lahu bihi ko sifa, yani sifa ko feññingol alhaali huunde. O sifa ɗo non kashifa, ko o yaltintinɗo, mubayyina, feññinɗo lil amri fiyaake on. Wa laysat sifatan, o wonaa sifa muqayyidatan tonnguɗo. Yani, at-taqyid ko humugol huunde, humindira nde e kon ko o bakindiri nde e muɗum. Ko aksu, ko diddu mutlaq. Mutlaq ko ko accitiraani, hara humaaka ko tonngitaa. Muqayyad ko ko tonngaa. Idan ko woni e wi'ude, ko wondema o sifa ɗo wonaa o tonnguɗo, maa ɗum yani o siforɗo haɗoore nden anngal margol dalil. Fii haa, fii pottingol yo wonu goɗɗo no waawi noddude ko wonaa Allah hara himo mari dalil. Ko ɗum woni, wa laysat sifatan muqayyidatan. Sabu si ɗum ɗo woni, o wi tukhriju, haray on say o sifa ɗo hino yaltina, ma fihi burhan, kon ko dalil woni e muɗum. O wi, li annahu, sabu, la yumkinu, waawataa wonde, an yakuna, nde laatoto, burhanun, dalil, ala anna ma'a Allahi, e hoore wondema no wondi e Allah, ilahan akhar, reweteeɗo goo. Waawataa wonde e alhaaliiji ɗin fow, a waawataa heɓude dalil wondema goɗɗo no waawi sirkande Allah e alhaaliiji ɗin fof. Hay goɗɗo waɗan ma honɗum de, hay goɗɗo wallu ma façon ballal wo ballal, o waawataa handude e dewal ngal wondude Allah. Sabu honɗum? Kanko taho on waɗanɗo ma ɗon, ko hombo woodini mo? Hombo addi mo ka hoore leydi ɗo? Ko Allah. Idan, moƴƴere ko waɗan ma wo, ko Allah woni ko waɗan ma. Sabu ko Allah woni ko addan ma on waɗanɗo ma ɗum. Allah addi mo, andini mo, waawini mo, jonni mo feere, jonni mo façon feere nde o waɗiran ma nden fof. Ɗum ɗo fof ko Allah waɗi. Idan, ballal ngal goɗɗo waɗan ma wo, o haqinqinta dewal. Alhamdu on ko Allah taw waɗante. Yetta Allah, woodinɗo o, jonni mo nde feere ɗo, fewtini mo kadi e waɗangol. On sa noon si wiyama kam kadi o jarama. Min bab radd al jamil bil jamil. Sabu ruttirgol moƴƴere, moƴƴere. Idan, ko ɗum o wi wondema o sifa ɗo, ko sifa feññinɗo, ko sifa holluɗo wondema mo shirkani Allah o ala dalil e alhaaliji ɗi fof. Wona sifa tonguɗo wi'owo mo shirkani Allah hara o ala dalil. Sabu honno? Sabu wawata wonde nde neɗɗo shirkanta Allah hara himo mari dalil. Ko ɗum woni ko konngol Ceerno Jon woni ko firti ɗo. Muallif rahimahullah o wi'i, wa fil hadisi, jon ka matum dow wonɗen yarde. Wa fil hadisi, joli ka hadis, addu'a'u, du'a'u on, torare nden, mukhul ibadati, ko kañum woni ngandi dewal ngal. O hadis ɗo, ko hadis lolluɗo ni. Mo ɓuy hunji mo mbi ko neeɓi. Kono karam ko ɓe hadis ɓen no ellini mo, ɓe wi o sellirangol konngol ɗo. Aslu makko on himo selli, kono wona o lafdu ɗo. Lafdu makko selluɗo on, addu'a'u huwa al ibada. Du'a'u on ko kañum woni dewal ngal. Kon hadis ɗo on ko selli, amma oɗo o sella. O wi, "Wa dalilu qawluhu ta'ala." Ɗo ƴettude ɗo, ka wonne fuɗɗade ɗo fil hadisi, muallif on himo addande en dalil ɗe dewe ɗe o jantani en ɗo none muɗum. Ando wino en gamo minhu du'a'u wal khawfu war raja'u. Jon ɗo mo addande en dalil kala dewal ngal o jantino ɗo. O fuɗɗori du'a o. Ko ɗo o wi fil hadisi, joli e hadis on, addu'a'u, du'a on, mukhul ibadati, kañum woni ngandi dewal ngal. Karankoɓe hadis ɓen non, ɓe wi wondema hadis on sellirangol konngol ɗo. Ko selli kon e makko, o wi ko joli kon, addu'a'u huwa al ibada. Du'a on ko kañum woni dewal ngal. O addi non dalil kadi ka Alquran. O wi, "Wa dalilu qawluhu ta'ala." Dalil on ko konngol makko kanko Allah towɗon ko o wi ɗon. "Wa qala rabbukum," joomi moɗon wi'i, "Ud'uni," nodde lan, "astajib lakum," minoto on. Nodde lan, minoto on. Fodaari immorde Allah subhanahu wa ta'ala. O yamiri yen noddu. O fodi kadi o jaɓay. Allah non o firtata fodaari ɗum. Allah firtata fodaari. Idan kala mo notaka, kala mo waɗanaka ko faala kon, ma ɓuri ko faala kon, haray ko hombo sali? Haray ko kanko sali. Allah wi noddu mo, o nottoma. Kon ɗum ton ngiyanote. Ko a noddude. "Ud'uni astajib lakum." Notagol ma non Allah, kono ɓurma moƴƴirande non o waɗanta. Na be tun no faaliraɗa non. Himo notore, waɗangol ma ko faalaɗa kon, fewndo ɗon e ɗon. Nodda tun o noto o waɗa ɗon. Himo notore, waɗangol ma kon ko faalaɗa, kono o nenna seeɗa. Kon ko o nenni ɗon ko moƴƴere wonantema. Si woni a watti yila. Honno ɗum waɗirante moƴƴere, hiɗa e lorra, Allah ittanali ma lorra mo lanɗiɗa on. Ma hiɗa faala hunde, Allah wannali ma nde o nenni. Naam, ko moƴƴere. Fii honno, fii ya konti noddugol mo. Gila fewndo ka fuɗɗiɗa ɗon, ha fewndo ka o waɗan ma ɗon, hakkunde ɗon kun kunɗa noddude yurminkino ɗon fof, ko moƴƴereji won ma e tulondirande maraneɗa. Ko tawoyta ka Allah. Ha fewndo ka o waɗan ma ɗon, ko landiɗa kon. Ñande darngal sa yoyi nde moƴƴere ɗon, ndin joddi ɗon, no wawi jiɓoɗa honto ɗa ɗum wiya Allah honto mi itti nde moƴƴere, o wiyama ko torinoɗa mi kon hunde kaari gila sa'i kaarijo ha e sa'i kaarijo. A yeloto nden ñande o taw har Allah waɗananoma kon ko landiɗa ha ñande hiɗa wurno har ɗum fof hiɗa torade Allah fiya taw ɗum ɗo no ɗuuɗi ɓeydi. Ɗum ɗo fof ko noneji no Allah notorta neɗɗo waɗanamo ko o faala kon tigi, ko o landi kon tigi. Himo waɗa fewndo ɗon, himo nennane seeɗa. Himo nennane kadi ha wonde sa waɗanayla sikka o waɗata. O waɗoya fewndo ka tanƴinanoki. Hara hakkunde ɗon fow, himo accu ma ɗon, ɗa toro ɗon, ɗa wulla ɗon, ɗa nodda ɗon, fii ya ɓeydo moƴƴere ka makko, e fii ya ɗuytor boneeji ka makko, e fii ya ɓeydu ɓattagol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu toragol Allah ɓannay neɗɗo e Allah, ɓernde nden humoto e Allah, wonkii kin yowoto e Allah, gomɗinal ngal ɓeydoto. Sabu nde neɗɗo no toro, haray mo o toroto on himo qirranii on woodeede. Nde a toro Allah, hay ɗa qirranii Allah no wooda. Ɗum ko i'tiraf bi wujudillah. Toragol ma Allah, ɗum ko qirragol wonde ma Allah no nana. Allah no rentu ma, himo jenti ma. Ɗum ko imanu bil asma'i was sifat. Toragol Allah ko qirragol wonde ma Allah no anndi. Allah no waawi waɗde kon ko lanndiɗaa ɗon. Yani Allah no mari mbawdi, mo hattani. Toragol Allah ko qirragol Allah ko yurmeteeɗo. Si ɗa anndi neɗɗo yurmataake, a yahataa toroɗaa mo. Hara ko neɗɗo. Allah o wi'i en ko yurmeteeɗo. Sabu hoolagol ma ɗum woni a fewtay mo toroɗaa, yurminkinoɗaa. Kaka yurmeteeɗo yurminkinotoɗaa. Idan ko ɗum waɗi si hadis o wi'i, "Addu'a huwa al ibada." Ko dewal ngal mum tigi tigi. Idan, neɗɗo no toro Allah, Allah acca ɗon waɗangol mo ko lanndi kon few ko aduna ɗon. Kono o nootora mo yiltangol mo boneeji goo ɗi kanko o anndaa fii muɗum toode. Hara si mo anndunoo fii majji ko ɗin o torotono Allah yo daɗu ɗi o sela ko o faale makko ɗaa. Ma o bone mo o faalaa daɗude ɗoo, hara on ton boneeji ɓurɗi on ɗon mawnude. Kono ɓay Allah kañum hino anndi no huɓindii alhaali on fow, ko waɗi e ko waɗoyta fow e ko honno woniroyta, o yiltane ɗum ɗon e maaɗa, o acca ɗon an ko lanndiɗaa kon. Ɗum ɗoo kadi ko noone goo no Allah jaabinirante. Ko ɗum ta neɗɗo o wi'u alaa ka e jaabinaneede. Sabu ɗin tanaaji ɗi wonɗaa e daɗude, wonaa woni e dandude ɗin hoore maa. Wa maa yudrika, ko sabu ko wonɗaa toraade ɗum ɗaa kon, Allah on ma e dandirde nawnaaji njane. Allah on ma e dandirde accidentji e ɗate. Allah on ma dandirde ɓiɓɓe ma e accidentji. Sabu Allah no waawi hannde o ɓiɗɗo maa ɗo tappireɗaa, janngo tappireɗaa, ɗa faɗ janngo ɓeyngu ma nawna crise cardiaque waaloraɗaa, ma maayiraɗaa. Allah no waawi waɗde ɗum. Kono a yalta e bimbi arta ta ɓikkoy ma fof no hisi, ɓeyngu ma fof no hisi, no ɓutti dog. Fii Allah lanndi Allah goɗɗum to o waɗaali, yettu mo e hoore neema ɓeynguure nden, e hoore neema ɓuttu on e kisal ngal. Hiɗa yalta bimbi naata yaha ara, ɗa jeyi hoore ma. A alaa convocation, a alaa gendarmerie, a alaa justice, a alaa problème ñaawoore e huunde. Allah no waawi ma yollindirde ɗin piiji, hara hannde ɗa yo justice ɗo, janngo ɗa yo justice, ɗa faɗɗi janngo, hiɗa ɗaɓɓa tun sabuuji no sortora e problème ɗi. Ɗum fof Allah no hisin ma. Idan haray neɗɗo on ko yo yettu Allah, o ɓeyda toraade. Allah hiɗa toroo mo kadi, o accane ɗon ɗum ɗon fow, o jonnaali mo ko faalɗaa kon, o yiltiranaali ma ɗum problème, kono o waɗane ɗum moƴƴere mareteende nde tawoyta ñande darngal. Moƴƴere nde wonoyeende sabu daɗa yiite ngen, lette ɗen, heɓa moƴƴere duumiinde nden naatugol aljanna, ɓaa mo naati ka aljanna yaltugol alaa. Idan, ɗum ɗo fof ko gongingol makko Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ka e makki ɗon, "Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal." Hino jaabane gooto kala e mooɗon, tanke o hawjaali. Ɓe maaki hawjugol mo ngol non, o yo wi'u mi torike, mi torike haa mi ronki alaa kay jaabineede. Ka o wi'i ɗum o accitay jooni. Ka o acciti o haray ko haa ɗon. Ɓe anndi noon maaki ma lam ya'jal. Idan na ya hawju. Yi'ugol ko lanndiɗaa ko. An jokku tun toroɗaa. Wi'uɗo ma ya toro on, kanko himo wi'i ma o jaabinay. Hooloɗaa ɗum ɗon, wakkiloɗaa e hoore ɗum ɗon. Idan Allah wi'i, "Astajib lakum." Mi nooto on. O wi'i, "Innal ladhina", tabiti wonde ma ɓen, "yastakbiruna", ɓe hino mawnintinoo, "an ibadati", ga e dewal an ngal, "sayadkhuluna", ɓe naatay jahannama, "dakhirina", hara ko ɓe jaasuɓe, hara ko ɓe hoyuɓe. Shahid on e aaya on, ko wondema Allah wi'i, "Noddee lan, mi nootoo on." O hombiri aaya on kambangol ɓen mawnintiniiɓe e rewugol mo. Wonde o innaali, "Inna alladhina yastakbiruna an du'a'i." Bal ko wi'i, "An ibadati." Ɗum holli honno? Wondema yamiroore nde o yamiri nden ngal ko dewal. Kañum tigi on dewal ngal. O wi'i, "Noddee lan, mi nootoo on." Ɓen mawnintiniiɓe e rewugol lan. O innaali ɓen mawnintiniiɓe e noddugol lan. Ɗum no holli wondema noddaan ɗum ko kañum tigi on dewal ngal. Yani seedintingol hadis mo wi'ude ngon, "Addu'a'u huwa al-ibada." Wondema du'a on ko kañum tigi woni dewal ngal. Ka sharhu Ceerno Jom o wi'i, "Hada", nde yewtere ɗo, "shuru'un", ko naatugol, ko fuɗɗagol, "minal muallifi", immorde e wallifiiɗo on, rahimahullahu ta'ala, yo Allah yurmin mo, "fi adillati", ka feññingol dalilji anwa'il ibadati, nooneeji dewal ngal. Wano jantorɗen non gila ɗo, jooni mo fuɗɗaade addangol en dalil. Allati dhakaraha, ɗin ɗi o janti, fi qawlihi, ka konngol makko, kanko muallif on, wa anwa'ul ibadati, ka o wi'i ɗon nooneeji dewal ngal, allati ɗin, amara Allahu biha, ɗi Allahu on yamiri, mithlul islami, wano lislaam on, wal imani, e iman on, wal ihsani, e ihsan on, wa minhu addu'a'u, hino e muɗum non du'a on, toragol ngol. O addi ɗo kalima ilakh, yani ilakh ila akhiril kalam, haa ka yewtere nden joofoyi ɗon. Fa bada'a, o fuɗɗori, rahimahullahu, yo Allah yurmin mo, bi dhikril adillati, jantagol dalilji ɗin, ala du'a'i, e hoore du'a on. Yani o fuɗɗori ka jantagol dalilji ɗin, dalil du'a on, sabu ko du'a on o fuɗɗori jantanagol en e nooneeji dewal ngal. O wi'i, wa sayati, insha Allahu, aray non, si Allahu on jaɓi, tafsilu, feññingol, yani fensitugol, yanñugol, adillatil islami, dalil islam on, wal imani, e iman on, wal ihsani, e ihsan on. Ɗum ɗo ara yeeso. Dalilji ihsan on, e iman on, e ihsan on, en aroya yeeso, muallif on o jantoyto ɗum yeeso. Kono ɗo ni o adintini jantanagol en dalil e hoore ɗi nooneeji dewe ɗi o jantani en. O wi, wastadalla al muallifu, wallifiiɗo on, rahimahullah, yo Allah yurmin mo, o dallinori bima ruwiya, bima yurwa, kon ko hino fillee. Ndaare ɗo diqqa Cheikh Usaymin on. O innaali wondema o dallinori konngol Nulaaɗo, yani, o askintinnaali konngol ngol e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Bal o ɓoylu. A nanay tun, annda wondema himo anndi o hadis ɗo o sella. Ko ɗum o wi'ani bima yurwa, kon ko hino fille. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, immorde e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi'aali o dallinori kon ko Nulaaɗo maaki. Ay, yani bima qala nabi sallallahu alaihi wasallam. O wi bima yurwa bi sighati tamrid, ko ɗum wiyetee bi sighati at-tamrid. Ka hadis si nama ruwiya kada, ko hasi kon hara hadis on o sella, hara haalano e makko. Na ɗum woti wole direct, qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ma rawa fulan an fulan an nabi sallallahu alaihi wasallam. O wi bima yurwa, kon ko hino fille, an nabi sallallahu alaihi wasallam, e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, wondema ɓe maaki, addu'a'u, du'a on, mukhul ibadati, ko kañum woni ngaandi dewal ngal. Ceerno Joon ɗo o feññinaali kanko direct wondema hadis on o sella. La'alla hara ko ɓay ko ani ikhtisar o faandi e deftere nden, ko wona kadi tullaaɓe ilm tun wonno jannude, hara e awam mo nder ton, ko ma o raɓɓinɗinanooɓe, yani o yahana ɓe e ko ɓuri e himmude kon, e ko ɓe ɓuri hatonjinde kon. Sina ɗum himo anndi hadis on o sella, ko ɗum o fillori ɗo ni, o wi bima yurwa, ko ɗum o addiri ni konngol ngol. O wi wastadalla kadhalika, o dallinori kadi wano non bi qawlihi ta'ala, konngol Allah towɗo on, ka o wi ɗon, wa qala rabbukum, joomi mooɗon o wi'i, ud'uni, nodde lam, astajib lakum, mi nooto on. Innal ladhina, tabiti wondema ɓen, yastakbiruna, ɓe hino mawnintino, an ibadati, gay dewal an ngal, sayadkhuluna, ɓe naatay jahannama, dakhirina, hara ko ɓe hoyuɓe, ko ɓe jaasuɓe. Fadallatil ayatu alkarimatu, aya tedduɗo on tindini, holli, ala anna du'aa, wondema du'a on, min al ibadati, ko jeyaa ɗum e dewal ngal. Honno ɗum tindiniri? Ko ɓa Allah jantike noddandu du'a on haa gayni, o wi'i o kambani ɓen mawnintiniiɓe e rewugol mo. Ɗum holli wondema toragol mo ko e noone rewugol mo jeyaa. O wi'i, walawla dhalika, si wonaano ɗum non, honɗum? Wondema du'a on ko e dewal ngal jeyaa, si wonaano ɗum non, ma sahha, sellataano, an yuqala, nde wi'etee, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hombirgol aya on nde yewtere ɗo haray no sella. Si tawno du'a on wona e dewal ngal jeyaa, sellataano ka ngol konngol ɗo ara hombire aya on. wondema ɓen mawnitiniiɓe rewugol mo kanko Allah, ɓe naatay yiite jahannama. Mo yi'ugol mo mawnintiniiɓe e rewugol mo, no holli wondema mo salike noddugol mo, haray o mawnintinike e rewugol mo. Fii honɗum? Sabu toragol mo, noddugol mo, ɗum ko noone e rewugol mo jeyaa. O wi'i, "Faman da'a," kala wo on nodduɗo, "ghayra Allahi," ko wonaa Allah, toriiɗo ko wonaa Allah, azza wa jalla, tedduɗo mawɗo on, "bi shay'in," o torori on huunde, maa o torii on huunde, "la yaqdiru alayhi," hara hattanaa nden huunde ɗon, waawataa nden huunde ɗon, "illa Allah," si wonaa Allah, "fa huwa mushrik," haray on ɗon ko o shirkuɗo, kafirun, yedduɗo. Sawa'un, hino fota non ter, kana al mad'u, woni noddaaɗo on laati hayyan ko wuuruɗo, aw mayyitan maa ko mayɗo. Mo noddi ko wonaa Allah, o torike mo huunde, tawata waawataa nden huunde ɗon si wonaa Allah. Woni on toraaɗo ɗon ko wuurɗo, woni ko mayɗo, haray on toriiɗo ɗon o woni shirkanɗo Allah, o woni keefeero. Misal muɗum, toragol ɓiɗɗo, toragol cellal, toragol hijaabu, toragol arsike, toragol juutu balɗe, e ko nantata e ɗii piiji ɗoo, tawata hara goɗɗo waawanaa ɗi hoore mum taw kañum. Waawanaa ɗi ko wonaa mum, ko wonaa ɗum kañum. So wonii sifa ɗii piiji ɗoo, goɗɗo torike ɗin goɗɗo goo, maa goɗɗum goo, woni ko hayre, woni ko leggal, woni ko neɗɗanke, woni ko jinna, woni ko maleyka, woni on mo toriɗaa ɗon ko wuurɗo, a aru haa ka makko toriɗaa, maa a araa haa ka makko, kono an hiɗa fiɓi wondema ka o woni ton o nanay kon ko wonɗaa e wowlude. Ceerno kaari haray wallee men, mbaafa bee men, maa waliyu kaari, maa cheikh kaari, maa jinna kaari, no wowlirɗaa ton wo. Woni on tigi kon ko toriɗaa hino wuuri, woni ko mayɗo. Hino fota ter, haray a woni shirkanɗo Allah, a woni keefeero yaltuɗo e diina. Sabu a ƴetti ko Allah jeyi, a waɗani goɗɗum goo ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, "Wa man da'a," kala wo on nodduɗo hayyan wuurɗo, yani tori wuurɗo, "bima yaqdiru alayhi," hara ko ko on wuurɗo ɗon waawi waɗude. Mislu an yaqul, misal muɗum wano nde o wi'ata, "Ya fulan, ko an yo kaarijo, at'imni, okkoran ko mi ñaama. Ya fulan, ko an yo kaarijo, asqini, isqini, okkoran yareteeɗan." O wi, o sifa ɗum ɗo, "Fala shay'a fihi," haray ella wo alaa e mum. Hiɗa jooɗodi e goɗɗo, hiɗa anndi on ɗon no defi joɗɗini. Maa on hino anndi ka defaa, ka yeeyetee. Hiɗa anndi himo mari mbuuɗi. Wi'a mo, "Wallan mi heɓa ko mi ñaama. Ma wallan mi heɓa ko mi yara, mi ɗon ɗaama." Wuurɗo mo wonduɗaa ɗon kadi. Ɗa wondi e makko, hara ɗon jooɗodi, ɗon darodi. Hiɗa anndi himo jenti ko wonɗaa e wowlude kon. Himo waawi ko wonɗaa mo e lanndaade yo waɗu kon. A lanndike mo sifa ɗum ɗon, ceernoojo on o wi'i haray ella alaa e ɗum. Fii honɗum? Ko ko o waawi waɗude lanndiɗaa mo, kadi himo ɗon himo jenti ma. O wi'i, "Wa man da'a mayyitan," kala wo on mo noddi mayɗo, "aw gha'iban," maa mo alaa ɗo, "bi misli hadha," o noddiri mo sifa ngal misal ngal ceernoojo on waɗi ɗo. Waliyu kaari wonɗo toonin to, kilomètre ji woɗɗuɗi no hakkunde mum. Wi'a waliyu kaari, haray ɗo mi weelaama, miɗo faalaa yo on walla mi heɓa ko mi ñaama. Ma cheikh kaari, mi ɗon ɗaama, miɗo faalaa ndiyan. Si ɗon wonduno, mo waawa ma okkorde ndiyan. Mo waawa yamirde goɗɗo yo addane ndiyan. Ma yo addane ñaametee. Kono on wonda, o alaa ɗon. Si a waɗii ɗum, woni ko mayɗo, woni ko wuurɗo, kono o alaa ɗon. A lanndike mo ko tawata hara si himo ɗon ɗum himo waawi waɗude. O wi'i ɗum ɗon kadi, "Fa innahu mushrik," haray on waɗɗo ɗum ɗon ko shirkanɗo Allah. Fii honɗum? O wi'i, "Li annal mayyita," sabu mayɗo on, "awil ghaiba," maa mo alaa ɗon on, "la yumkinu," waawataa wonde, "an yaquma bi mithli hadha," nde o darantoo sifa ɗum ɗon. Mo alaa ɗo, yaa wi on yo okkore ñaama, on o waawataa mo waɗande ɗum. Hay si mo wuuri, na fere si tawi o maayi. O wi, "Fa du'a'uhu, noddugol mo, fa du'a'uhu iyyahu, noddugol mo kanko, yani noddugol mo on neɗɗo ɗon, tawɗo ko mayɗo ma ko mo alaa ɗon, yadullu, hino tindina, ala annahu, wondema kanko nodduɗo on, ya'taqidu, himo fiɓi, anna lahu tasarrufan, wondema on mo noddi ɗon, hino woodani ɗum, yani, waɗugol, fil kawni, yani ka aduna, yani no woodani mo, mbawdi, huunde nde o waawi waɗude e aduna on. Fa yakunu bidhalika, o laatora sabu ɗum ɗon, mushrikan, ko o shirkanɗo Allah. Ko ɗum Cheikh Jon woni wowlude ɗo. Toragol ngol no addir ɗo ni ko nooneeji tati. Toroɗaa ko wonaa Allah, huunde nde tawata waawataa nde si wonaa Allah. Kon ko toriɗaa ɗon woni ko wuurɗum, woni ko maayi ɗum, haray a woni shirkanɗo Allah. Woni ɗum tigi no takko maa ɗon, woni no woɗɗiti maa, haray ko a shirkanɗo Allah, ɗum ɗo go'o. Ma toroɗaa ko wonaa Allah, fewtinaa haala kan ko wonaa Allah, toroɗaa huunde nde tawata hara on toraaɗo ɗon himo waawi nde waɗude. Ɗon no sennditi pecce ɗiɗi. Feccere aranere nden hara on toraaɗo hino ɗon, ɗum ɗo wonaa shirku. Wano ko misirɗo kon, walla mi ñaama, walla mi yara. Ma hara on toraaɗo ɗon o alaa ɗon, imma ko mayɗo, ma ɗum ko woɗɗitiiɗo. Si ko ɗum ɗo kadi haray ko woni shirk. Sabu toragol ma mo alaa ɗo, wonɗo to, hiɗa to, kaari faabolan, kaari walla mi heɓa ko mi ñaama, kaari walla mi heɓa ko mi yara. Hiɗa anndi o alaa ɗon. An hiɗa fiɓi wondema on no jenti ma kon ko wonɗa e wolde. Hay hiɗa fiɓi mo jenti ma. Hiɗa fiɓi on no anndi ko wirni, ɓaange makko hiɗo wirnondiri. Ɗum ɗon na be tun ko hara mo woɗɗi, hay si mo ka ɓaawo juulirde ɗo. Sa wii ɗo kaari okkoran mi yaha hara o jentaaki, si na hara wolu ka micro o ewniɗaa fii yo nanu. Kono si tun woni ka aada, aada meɗen on, ka ngurndan men, ko woɗɗindir ma e makko kon, dumunde muɗum on, no holli o waataama nande. Haray an a fiɓi o ɗo no anndi ko wirni. Hay hiɗa fiɓi, himo anndi alhaali ma, himo rentu ma, himo anndi mo jenti ko wonɗaa e wolude kon. Si ɗum ɗon woni, haray non ko shirk non. Sabu ɗum ɗon ko sifaaji ɗi Allah tun hertori non. Anndugol ko wirni, nanugol, yani mo alaa ɗum ɗo no woɗɗi ma ɗo no ɓatti. Wol ɗo himo jenti, ka wonɗaa o himo renti. Hiɗa qirrani kadi on mo toriɗaa ɗon mbawdi, hani hiɗa qirri himo waawu ma waɗande ko landiɗaa kon e hoore ɗo woɗɗondiri on dumunde ɗon o rentaama, a rentaama. Ɗum ɗon fof ko sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ƴettugol ɗin sifaaji ɗon waɗani goɗɗo goo ko wonaa Allah, fiɓa ɗum ɗon, ɗum ɗon ko shirkun billah, ko kafudugol Allah e huunde nde o hertori kanko tun subhanahu wa ta'ala. O wi, "Wa'lam." Mi anndaa si ɗee pecce tati ɗo faamike. Ka toragol ɗo, Ceerno Jon o wi en ko pecce tati. Toragol ko wonaa Allah, huunde nde tawata waawataa nde si wonaa Allah, ɗum non ko shirk. Ɗiɗi on, toragol ko wonaa Allah, huunde nde tawata on toraaɗo ɗon hino waawi waɗude ɗum ɗon. Hara kadi himo ɗon, wuuruɗo himo ɗon, ɗum ɗo wonaa shirk, ɗum ɗo naa ella. Toragol ko wonaa Allah, huunde nde tawata on toraaɗo hino waawi waɗude, si himo woodanoo ɗon. Kono o alaa ɗon, imma himo woɗɗitii maa ko mayɗo, ɗum non ko shirk. Ko ɗii nooneeji ɗoo tati woni ko jantani en ɗoo. O wi, "Wa'lam, anndu, anna du'aa, wondema du'aa, toraare, naw'aani, ko noone ɗiɗi. Du'aa'u mas'alatin, e noddugol sabu toragol. Wa du'aa'u ibadatin, e noddugol sabu rewugol." Noddugol hara noddaan ɗum ko toraare. E noddugol hara noddaan ɗum ko dewal. Wonaa toragol hay huunde. O wi, "Fa du'aa'ul mas'alati," noone arano on non. Du'aa'u toraare nden, huwa du'aa'u talab, ko du'aa'u lanndagol. Ay, ko woni ɗum? Talabul haajaati, lanndagol haajuuji ɗin. Allah okkoran e Allah dandan. Wa huwa, ɗum ɗoo non, ibadatun, ko dewal. Ida kaana, si tawii laatike, minal abdi, ko immorde jiyaaɗo on, li rabbihi, wonande joomi makko. Si neɗɗo on waɗii ɗum ɗo waɗani Allah, haray ko dewal. Li annahu, sabu ɗen golle ɗon, yatadammanu, hino mofti, al iftiqaara, waasugol, hatonjingol, ila Allahi ta'ala, e Allah toowɗo on, wal luju'a, e ruttagol, ilayhi, ka makko. Wa i'tiqada, e fiɓugol, annahu, wondema kanko Allah, qadirun, ko hattanɗo, karimun, ko jon teddungal, yani ko okkoowo, wasi'ul fadli, ko o yaajuɗo ɓural, war rahmati, e yurmeende. Toragol ma Allah, Allah okkoran, Allah dandan, ɗum ɗo ko qirranagol Allah, woodeede qirranoo mo sifaaji makko ɗin fow. Hiɗa qirri Allah no anndi, ɗa qirri taw himo wooda, ɗa qirri himo anndi, ɗa qirri himo jenti ma, ɗa qirri himo rentu ma, ɗa qirri himo waawi, ɗa qirri himo mari ko ɗuuɗi, ɗa qirri ko yurmeteeɗo. Ɗum ɗo fow no mofti e du'aul mas'alati on. O wi, wa yajuzu, o du'a ɗo non, du'a o toragol, yajuzu, hino sella, ida sadara, si ɗum ɗon iwi, min al abdi, immorde jiyaaɗo, immorde jiyaaɗo, li mithlihi, wonande sifa makko, min al makhluqina, yani e ɓen tagaaɓe. Yani no sella ka jiyaaɗo waɗana ɗum ɗon sifa makko e tagaaɓe ɓen, ida kana, si woni laatike, en ɗo sarton, ida kana al mad'u, si laatike on noddaaɗo, yaqilu du'a, himo faama noddaan ndun. Ɗum no holli wondema hara ko neɗɗo. Leggal ngal ko tagaangal sifa ma, an e maggal fof kon tagaaɓe. Kono so a ɗo e leggal a torike, ngal leggal ɗon faamata ko konɗa e wolde ɗon. Allah tagiraa ngal non. Hayre nden ko tagaa sifa ma. Kono hayre nden faamantaama ɗum, ko ɗum waɗi ɗum non torataake. Sa torike nan neɗɗo sifaajo ma, hara kadi ko faamo gonɗa wolde, ko wonaa mayɗo wattaaka nder leydi. Wonaa kadi mo alaa ɗon. Ɓee ɗo fof faamata gonɗa e wolde ko. Ko ɗum o inni, ida kana al mad'u, hara on noddaaɗo, yaqilu du'a. Himo faama kon konɗa e noddude ɗon. Ɗum no holli hara ko neɗɗo. Wa yaqdiru ala al ijaba, himo hattani nootagol ma. Ɗum no holli hara ko wurɗo mo wonduɗa e muɗum. Idan, si ɗum ɗo woni, o wi kama sabaqa, wano feƴƴiri non fi qawli al qa'il, e konngol mo wi'i, ya fulanu at'imni, ko an yo kaarijo, okkoran ko mi ñaama. Yani wano feƴƴiri non e yewtere ndo jaltani en nden ɓaawo. Si ɗiɗo sarteji timmi, hara noddeteeɗo on, tagaaɗo sifaajo ma on, mo wonɗa e noddude on, mo toriɗa on, hara ko faamoowo konɗa e wowlude kon, wawɗo waɗude ko landiɗa kon. Hara ɗum ɗo wona ella no sella ka toroɗa mo. Amma si woni o waawata waɗude, na ko hattani, ma tode wona faamoowo konɗa e wowlude kon, sabu wona neɗɗo, ma sabu o ko mayɗo, ma sabu o alaa ɗon, ɗum non haray sellata. Ɗo ko noon arano ni e du'a o, o wi ko du'aul mas'ala, du'aul toragol. O wi ɗum ɗon e ko dewal. Si woni iwi e jiyaaɗo on wonande Allah, haray ko dewal. Amma si ko jiyaaɗo goo waɗanɗa, ɗum no hay na dewal. Si tawi hara on mo landiɗa ɗon, ko faamoowo ko wolta kon, wowɗo waɗude ko landiɗa kon, na dewal. Si tawi noon wona faamoowo, haray a considéri mo himo faama, ɗum non ko dewal. Sabu on faamu ɗon ko Allah woodani. Ma ɗum himo faamayno, kono ko si himo wooda, himo wuuri, himo ɗon. Kono himo wuuri, o alaa ɗon. Ma tode o maayino. Oɗo kadi wona faamoowo, wona wowɗo kadi ko landiɗa kon. Sa waɗani mo ɗum ɗon, haray a waɗani mo dewal, sabu ɗum ɗon ko Allah haana waɗaneede. Ko iwi non e ma yahi e Allah, ko ɗum ɗon ko dewal. Idan haray a waɗani o tigi dewal. Amma nan so woni ko faamoowo konɗa e wolde kon, wowɗo waɗde ko landiɗa kon, an e makko sa landike mon ɗon, ɗum ɗo wona dewal. Ɗum ɗon ko huwwondiral hakkundeji tagoore nden woni ko wiyetee. O wi, wa amma du'aul ibada. Amma noon e ɗimmo, ɗum ko du'a'u dewal ngal. Fa an yata'abbada bihi, fa an yata'abbada bihi, ko nde o rewirta ɗum lil mad'u, noddaɗo on. Yani ko nde neɗɗo on rewirta on du'a ɗon, yani waɗata on du'a ɗon, hara ko dewal lil mad'u, wonande on mo o noddi. Talaban li thawabihi, sabu ɗaɓɓugol moƴƴere makko, njoddi makko. Wa khawfan, e sabu hulugol, min iqabihi, lette makko. O wi, wa hada, ɗum ɗo non, la yasihhu, sellata, li ghayrillahi, wonande ko wona Allah. Wa sarfuhu, waɗugol on noone du'a ɗon, li ghayrillahi, wonande ko wona Allah, shirkun akbar, ko shirk mawɗo, mukhrijun, yaltineɗo, min al millati, ka diina l'islam. Wa alayhi, ko e hoore ɗum ɗon, yaqa'ul wa'idu, yanata kamba on, fi qawlihi ta'ala, ka Allah towɗo wi ɗon, innal ladhina, tabiti wondema ɓen, yastakbiruna, ɓe hino mawnintino, an ibadati, e dewal an ngal, sayadkhuluna, ɓe naata e jahannama, yiite jahannama ngen, dakhirina, hara ko ɓe hoyuɓe, hara ko ɓe jaasuɓe. Mo acci ɗon Allah, noddi goɗɗum ngo torike ɗum, sabu hulugol lepte muɗum, ma sabu jortagol moƴƴere muɗum e njoddi muɗum, haray o noddi mo alaa njoddi, o noddi mo alaa lette, o acci ɗon marɗo ɗum on, ɗum ko shirk akbar. Du'aul ibada ko kala wono dhikrullah, astaghfirullah, alhamdulillah, ɗum ɗo fof ko du'a ad'iya, du'a ibada. Ani alaa wiide Allah okkan ɗum ɗo, Allah waɗan ɗum. Kala ko toriɗa Allah, woni ko okkora, woni ko dandan, ko du'a o mas'ala. Kala ko mawninirɗa Allah, yettirɗa mo, jantorɗa mo, yani mawninirɗa fi makko, ko du'a o ibada. Kono ɗo woni ko ɗi serti kanji ɗiɗi. Du'a o ibada on waɗantake si wona Allah few e alhaaliji ɗin fof. Du'a o mas'ala on, yani du'a toragol ngol, si tawi aslu on ko Allah tun hana waɗanede. Kono Allah no okkori en mbawdiji enen tagore nden. Si woni a yi'i wawɗo waɗandema hunde nde faalaɗa, no sella ka landoɗa mo nde. E charte, hara himo wawi nde waɗude, hara himo jentima, himo faama ko wonɗa e wolude kon. Si woni gotel e ɗiɗo sartiji iwi, hara sellata ka toroɗa e goɗɗo goo ko wona Allah yo waɗane goɗɗum, woni ko korgol ma, woni ko dandugol ma hunde. Haray kon ɗo woni ikhtisar ko woni kon e du'a on. Haade mo ɗo hande, yo Allah subhanahu wa ta'ala on faami en, o newnana en gollitingol. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin.